ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusana yoni to botanda tagu talla maka dugu boruje ko on waktu yoni hato Madina Gounass e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi Sénégal Daka mo Madina Gounass lulde balɗe sappo teskama kirdola muɗum ko ñande aset paɗuɗo henno so jomiraɗo haaji to leydi Mauritanie kene fotto wonde dadiɓe jeetato woni riwaɓe golle mumen gam teskede ngakkugol service e nder golleji mabɓe to leydi Mali kene fotto wonde sappo e jeegom woni nangaɓe jeetato mbasi pittal men taw koye fiyande nde ɓen koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde fama mbaɗi to hakkude leydi to Guinée Conakry yimɓe jeenayo mbasi pittal men to nokku biyeɗo Kasanda ene tawi nder leydi ndi taw ko yilotoɓe kañe kabaruuji men mana wena to Côte d'Ivoire Niger Nigéria ha fayma to Éthiopie kame Burkina Faso Ouganda ha to Cameroun Tchad ma en jaha toon to Ukraine kame Russie ha to Espagne musidɓe tedduɓe watto goɗɗe joni jañoɗen musidɓe tedduɓe taweteɓe funnangue hirnangue rewoy worgo sahale ɓaleri jam koye ari e meɗen jam garɗo e men woni gorel teyya ko ha ko iwru ko en toon to Koridinoro ari ko safrude e wallidde on jaaɗo ha jotti e koyɗi muɗum woni wofɗi gorel teyya ko ha ko moƴƴugo waw ko wurtinde neɗɗo ha artirma e cagatago maɗa gorel teyya ene safra ƴiƴam ene sukkita ɗaɗi ha tentinono en joguiɗo cardiaque walla joguiɗo AVC gorel te ene yawrani o mo nangata taare ustoraɗo gorago moƴƴitini ƴiƴam maɗa ha ƴiƴam ma watta dogde e nder ɗaɗi maɗa an kala ha jiitoɗa e hoore maɗa gorel te mo ɗaɗi mum piɓi ha ƴiƴam mum dogata e nder ɓandu mum kala saɗa yara ha ko gorel te ma dugnu ƴiƴam ma kala so tawi ka joɗinoɗo walla ka tuggotoɗo walla ka tuƴiɗo ha mbatta yaade haajuma mbatta yaade juma jokkude enɗam yogay haajuji ma kala jokkodir e gorel teya sa yiɗi hebde gorel teya nototoma ko biyeteɗo Mamadou Ngaydo toon to juude guuriki mbatta ko 00221 77 128 23 46 walla so tawi koto Mauritanie toon to Nouakchott jokkodirta koye Boy Niass 00222 47 85 20 96 so tawi ko toon to leydi Côte d'Ivoire Abidjan Hamidou Ba 00225 01 53 11 51 54 so tawi koto États-Unis ɗani to New York jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business mbatta ko +1 34 77 01 56 77 so tawi noon ko toon to leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda mbatta ko 00337 82 33 80 55 so tawi noon ko site internet mbatta ko www.korelteya.com ɓeɗe tonggole kala hen mo jokkodirɗa leydi ndi gonɗa kala sa jokkodira e mabɓe neɗɗo mabɓe ne ɗon ma heɓen ko ɓuuri labde mbadden dando faade gorela teya agence immobilière jinganena fulɓe cité littoral ameo 3 lotissement numéro 2 numéro 3 golfe nord guejiway udditi demmude mum ha yaaji agence immobilière jinganena fulɓe udditi demmude mum ene yeeya leyɗele ɗe hinde terrain ngaji kono ne kadi ne yeeya galleji ene luwa galleji
kala ɗo gonɗa e windere nde sa yiiɗi sodde terrain jokkodira e agence immobiliére jinganena fulɓe. agence immobiliére jinganena fulɓe ari wallude dendagal bandiraɓe ɗo gonɗon e nder jokli windere nde kala ɗanniyankoɓe ha e jooɗiyankoɓe kala jiɗɗo galle leydi jokkodir e jinganena fulɓe. haɗani ɗon tan aɓe jogui cabine consultance juridique kala caɗele ɗe joguiɗa ko fate banggue laamu ko fate banggue jeygu ko fate banggue leyɗele ɗe coɗɗa aɗa ronki hebde ɗum sa jokkodire mabɓe balle ha hujjema kala yolto. haɗani ɗon tan aɓe jogui kadi assurance so tawi ka joom nayyi beyi baali nonne kadi ka commerce joom bitikaji joom galleji sa jokkodire mabɓe a dañi assurance maɗa kala caɗele keftiɗema aɓe mbawi safandema ha timma tawa dogani. sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi gam jokkodirde tonggode agence immobiliére jinganena fulɓe mbatta ko 33 877 00 34 walla mbaɗa 33 877 00 35 walla mbaɗa 77 454 27 09 walla mbaɗa 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 720 08 47 mbadden dando faade agence immobiliére jinganena fulɓe. kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe naasaande tati bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase ɗiɗi yonti kumpital men e ɗemngala pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltaare TV ko musidɗo men Saydou Abouba non kewɗen fuɗɗorade artude ko fate banggue yewtere suudu men to wol fajiri gonɗen koye lewru mars ɓoyata jeetati lewru mars onon rewɓe fulɓe yontaɓe e joguiɓe pelle mumen son jiiɗi yuɓɓinde ñalawma mon on ñalawma mars jokkodiron e yewtere suudu men kala ɗo gonɗon son jokkodire amin mamin mbaw arde hamin jetto mon gam hollirde ko pewno ton ko ñeñoton ko ñaƴirton gam ɓamtude kala ko ɓamtoton e dow kaldigal jokkodirton koye tonggode 78 538 34 18 ɗum noon mbadden dando faade e yewtere suudu men to wol fajiri kala alet 17h40 ha fenma 17h40 kala altina jayde mon kumpital e ɗemngala pulaar midi ha midi 30 gartatena koye lulde daka madina gounas yonti o saaha mo gonɗen yimɓe kala nana keeɓo gam yaade toon to wuuro teddungo gam luloyade lulde alliyankagala julde e jangude qur'ana e duwade e julde annabi o tedduɗo sallllahu alayhi wa sallam taw kadi ko noddandu noddira ko alliyankagal nde yimɓe kala gara toon ceerno noon serani e siftinde dendagal bandiraɓe kala hewɓe garata toon to daka ko worɓe tan garata lulade toon gam rewde Allah e soccude ɓerɗe mumen ha laaɓa huccodirde e jomumen nde tawno julɗo kala ɗo wawi wonde ene foti ƴettude tamum gam huccodirde jomuma gam saga mbawa laɓɓinde hoore maɗa oɗo saaha noon kene wiye laamu ngu kame yimɓe aada pinal e anduɓe moƴƴuɓe kala mbaddi dando faade toon to wuuro teddungo ma en ketto musidɗo meɗen Amadou Sambalo joɗaniɗen toon to Dakar mo Madina a Gounasa. ko asete garawɗo o tan wonata kennel Dakar mo Medina Gounass ɗum waɗi sen leknaɓe ha joni eɓe jokki wadde balle mabɓe e nder Dakar o balle payidinde guila e nder wuuro Medina Gounass gam wallude jogo e miskineɓe ha e nder Dakar o Djiby Dieng. comme no ganduɗon ɗon ni hitande foof hamin gara ɗo somin gari min ƴeewa ligguey baɗaɗo ɗo oɗon gandi comme no wiiri ni président de la république ne totti min yamrode hitande foof so Dakar yoni yomin gar ko foti waɗede min mbaɗa ɗum ligguey poɗɗo waɗede foof waɗe hikka noon on ƴeewi min gari ɗo min mbaɗi ɗo ligguey baɗɗo fayida min mbaɗi ɗo ko
wayni 5 million waɗama e liggey o noon fof ari hankkadi ko fonno waɗede fof waɗama min jii ceerno vraiment affaire o fof rewi lawol min jakori noon hikka ma daka o yaare no foti yaarude hay min cikki caɗele hikka kadi watta so Allah jaaɓi eko fate e daka he ko heddi ko noon on jii kadi volet social o holko waɗa hen ko fayi joom galleji ganduɗa hoorema ɓe ngala doole no feewi ɓe mbawa wadde installation e galleji mabɓe ɓe mbawa yaade ɓe cooda ko wayni abonnement e galle mabɓe ɗum noon Sénégal ari waɗini ɓe installation galleji mabɓe foof comme no DG o wiiri ni no fadi 1,400 pawɗe e galleji Sénégal ari waɗi installation waɗi posini ɓe compteur gratuitement taw ɓe joɓani ɗum kadi ko ballal gongal mbaɗade wallare e banque mondial ganduɗa hoorema kanko addi financement on. Mamadou Sall ko goto poso basuji toon daka kala hitande woni ɗo e gollal ko affaire base uji ɗiɗo base uji min gollata ɗi o jingere min ceerno Abdoulahi Ba yo Allah welem ceerno Rasulullah ndallah o walli kila au début to wonno ha han kadi Allah nayimo o foftima joni noon gueɗɗe ɗe kedditima e juuɗe meɗen enen foof helcom base aranno min jetta Allah noon min jetta gardiɗa men jaay base kañum hunduno min golle ɗe e ñamlore ceerno Abdoulahi Ba ha joni noon golle ɗe ko masa Allah min continue minen montane mbaɗa déclaration e nder fof ko suka Madina meɗen wallata ɗo gila 2003 ha joni mbiɗa hen golle ɗe ko golle men ko golle almudagal ɗum ceerno jangguimin min ko noon jangguinir min ko golle men kadi ko golle almudagal o wi ko woɓɓe garata en ƴetta ko enen mbawi ɗum jogorɗen saaha joni suka Madina mbawi bakonnoɗo montede fof e nder Dakar min montidi déjà finition tan heddi yen natir Dakar o bismillahir rahmanir rahim jaltiren hen alhamdulillah rabbil alamin ko musidɗo mon Amadou Samblo Madina Gounass fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinama Amadou Sambalo to Madina Gounass sen gewi to Madina Gounass jeeyeten ko ha ton to Seleng noon waɗɗani Kidira waɗɗani Dialiguel waɗɗani Sinthiou Dialiguel waɗɗani Wuro Himadou ceerno Mohamed Seck jangguinowo Qur'ana gana taweteɗon mo jogui kene fotto wonde 15 almudo deftotoɗo ñande joyindiɗo hen lewru woni alet paduɗo hen noon so jomiraɗo haaji taw kadi ganduɗa ɓeɗon almuɓe ɓe janggata ko Qur'anil Karim kono kadi soɓe pini subaka goto e mabɓe kala so lotima ko ma yaha ha toon to duuɗe janguirɗe ɗemɗe ɗe ko wayno français e ɗemɗe goɗɗe kala so tawi arti jangga Qur'anil Karim so tawi jelari yonti yeloyo so tenol yonti tena so dawol yonti dawa taw kadi ala ko tardini e gueɗe mum haydara kanko ceerno Mohamed Seck noon woni almuɓe ɓe o reftinta ɓe maɓe gon 15 almuɓe kamɓe kala ko hakkude jaarowo e duuɓi 13 fayenma duuɓi 14 ha yetti duuɓi 15 ha joni keddoɗen koye leydi Sénégal jokkodiral hoorejo leydi Sénégal Macky Sall ene wonde hoorejo jagoɗe leydi Canada kaldigal hakkude mabɓe to banggue téléphone ngal kaldigal noon ɓe kaali ko fate banggue caɗele gonɗe toon to Ukraine wonandiɗe ɗo hen bomboje musɗe jippetoɗe toon e kala saaha kanko on hoorejo jagoɗe wo yonnani ɗum hay seeɗa caggal noon o holliti welama makko no fewi faade mawɗo leydi Sénégal tuma kayde toɗɗa toon to Addis Abeba woni gardiɗo Union Afrique kala wo holliti kamɓe leydi Canada aɓe keeɓi doftodirde e dusodirde leydi Sénégal kono ne kadi leyɗele Afrique kala haɓade kala kene wiye ko wona ndenka e nder ɗen leyɗele kala ɓe garti kadi haalde jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ko fate banggue gueɗe dendade hakkude faggodo bato jagorɗe hanki mawɗo leydi ndi o weltanima no fewi jagorɗe ɓen halfinanoɓe kaldigal hakkude mumen e syndicat ɓen jangguinoɓe taw ko jangde moyen kame secondaire caggal nde nandiral waɗi hen kanko mawɗo leydi ndi o holliti omo weltaniɓe no fewi ko wona ɗum ko nde ɓe jokkata golle e kaldigal ha leydi Sénégal guesa caɗele ko fati e banggue fannu jangde batu jagorɗe hanki mawɗo leydi ndi duwanima wonande ɓen Issa e yankoɓe natanɓe korka mumen hanki korka balɗe 50 kono kadi wo yonnani hay seeɗa wonande konnguli Imam Lamine Sall bismonoɗo toon to Walfadjiri hande waɗi yontere ko bismono toon caggal jewtere diine aka jamono caggal nde haali toon konnguli ko fate banggue Issa e yankoɓe taw kadi konnguli wonani konnguli jonnaɗi no fewi to banggue leydi ndi ha tenti noon ɓen Issa e yankoɓe kanko mawɗo leydi o erima jagorɗo tambiɗo ko fate banggue communication nde wawata jokkodirde CNRA en kadi
nde mbawata siftinde téléji ɗi e radio ji ɗi kala mo ene wona hen yo andu ko haalata nde tawno konngol ko kam bonnata kam fewnata wonɗo kalata haala cikkane fewna taw gonda koye segde yimɓe gonda koye sernude yimɓe wonɗo kalata haala ene foti joomum yurnito ko foti haalde ha moƴƴa on jagoɗo noon erima wonande sénéra kam yoga e médiaji nde mbawatta ɗoftade kuule jamirade so tawi joomum ene bismo neɗɗo ganduɗo ɗo jogori hadde haala nde tawno eɗen gandi leydi ndi ko leydi ndendadi ha joni koye Sénégal keddorɗena garten ko toon to Louga fedde imam en kame ulama en jeehi toon taw ko chef de religion en mbaɗino délégation men yaade toon to galle oustaz Lamine Sall to Louga ngam yewtidde makko e andinde moɗo saaha maɓe dog hen koyɗe jaam ha gueɗe kala ɓuura wawde a ñippade to leydi Sénégal jeeyeten ko ha toon to commune mo Jiranda ene tawe e nder île mo Saluma toon kadi on commune caggal sumgoji local jawtuɗɗi hen on ƴamannoɗo golle folwoni maire sortant o e hoore mum ko on hollita kañuma gañi lundiyanke goɗɗo biyeteɗo Lamine Ndiaye hollitino hen mette mum ha ganduɗa waɗi jeyge kam tumede waɗi jeyge e ndiɗon mairie waɗi jeyge oɗon mairie caggal noon ñalawma hanki o ñawore makko to tribunal Fatiga o taƴanama omo lelo duuɓi ɗiɗi e kaso kono kadi duuɓi ɗiɗi ko lewru wotu tan woni nde o lelto kaso e ferme ko wona ɗum kono 17 waɗɓe ɓe o tumda ɓenne kadi ma mbat balɗe 10 niɓɓere ko wona ɗum ko taƴanama duuɓi ɗiɗi e kaso ñawore maire keso mo wuro Dakar woni Barthélémy Dias ko fate banggue mayde Ndiaga Diouf ɗum noon ko guila hitande ujunnaje 2011 ha yettiɗo hen kala saaha ñawore makko ene nodde rutto kadi noddite ñalawma hanki o wadarima e yeeso ñawowo wonande hujjiyanke civil yidde mum ko yo taƴane duuɓi 5 e kaso ko wona ɗum ko noon ko ñande 18 lewru mai ko nden wa andata hono foti duuɓi o jogori lelade e nder kaso ko fati e banggue ɗeɗon a caɗele jeeheten koto Sandaga hanki finoɓe to lawol Lamine Gueye awani Lamine Gueye finoɓe toon hanki pinirani seesa ɗum ko caggal nde gorko goto nottotoɗo Moussa Sisa tawa tigui ene hirsa rutti kadi duppa ɗum noon ko caggal gorko nottotoɗo inde Kasum Ba mo ganduɗa e kala saaha ko fate banggue caɗele hoore Chris ene hefto ɗum caggal nde pikki oɗona Chris ala kay bawɗo tigui deññudemo so wona on biteɗo Kasum Ba mo so wona on biteɗo Moussa Sis mo andodiri no fewi caggal noon nde o pikki on Chris o ƴetti laaɓi galle mabɓe noon yimɓe hewɓe ndiwi ko pallanteje hay bammakko dogi yimɓe kala dogi caggal nde o yalti mo jogui kin laaɓi on noon biteɗo Moussa Sis faye makko noon ko monisé faye makko noon yidde kalmudemo ko ɗon noon hawre laaɓiki o waɗi muɗum o taƴi dande o hirsi ɗum ganduɗa kadi o wattidi ko duppude ɗum wona hunde wemde haalde no fewi caggal noon hollitama o wona karɗo cellal no fewi ɗum no waɗi ko hanki toon to Sandaga to leydi Sénégal keddoren ha joni gartaten ko fate banggue sumgoji to loni ñiɓirde muɗum gam hollirde wonande kewendi ɓen yaduɓe ko ɓuuri yawde yo Russie dartin kure mum bonde kame bomboje mum faade Ukraine kene fotta wonde 35 leyɗele Afrique gooti kono teskama Sénégal tawtoraka ndeɗon a jonde yontere yawtata so wona inde makko haale walla ñalawma ni yontere kala inde makko ne haale hen laabi kewɗi no fewi woni Ousmane Sonko saaha mo ganduɗa haala mum koko arti yoga e médiaji hakkude muɗum e Adji Sarr nde tawno gueɗe ɗe kala koye nduɗo hen lewru jontirno no fewi ko wona ɗum ko noon Jaraf woni Youssou Ndoye gardiɗo Jaraf holliti so tawi tan woni Ousmane Sonko wonno ko lebu maw wi wonande ɓen Sénégal naɓe woto gotanmo nde tawno ko neɗɗo joom fitina mo ganduɗa on fitina noon fotani ƴettinede leydi beele ene ardo leydi Sénégal garten koye ñaw coronavirus ko fate banggue mborosa 1952 neɗɗo woni ƴewdaɓe
tawane jogi oɗo henna boros ko 17 kene fotto wonde sappo e jeeɗiɗi tawane jogi oɗon boros kamɓe kala koɓe raɓaɓe andaka raɓɓeɓe kene fotto wonde 19 keeɓi cellal mumen yimɓe nayo ene tampi koma ballita e fofande sengi wi to leydi Sénégal paɗena ko to leydi Mauritanie batu jagorɗe hanki leydi Mauritanie waylo teskama ko fate banggue gouverneur uji taweteɗi yoga e nokkuji ko wayno gouverneur mo bassin est kame west kala kono ne kadi barakhana ha fenma 3 nonne kadi guiɗi maha inchiri ha fenma 3 jamour waɗi wayloji teskaɗi ko fate oɗon batu jagorɗe qasuwani horejo leydi ndi ene heeɓo jillu mum e nder leydi Mauritanie ko fate banggue yoga e état ji haade lewru korka ndu darade ɗum noon mawo yaha toon to état mo barakhana kono ne kadi gorgola adrar ha fayma toon to teka kame basse oriental wo erima jagorde tambotoɗe oɗon fanude keɓata dossier ji ko fate banggue projet ji jogorɗi waɗede e nder oɗon diwana Mauritanie ha joni ene jeeya hanki e leyɗele woɗɓe gotani toon to loni wonande ko fate banggue kure e condi e bomboje liɓeteɗe e Ukraine hoore mum nde dartoto ko ɓuuri yawde ɗum ko caggal nde teska 34 leydi Mauritanie ene jeeya e nder ɗeɗon leyɗele ha joni koto Mauritanie keddoɗen Mauritanie o holliti heeɓi télégramme taw ko giwɗo banggue Mali kene fotto wonde jeeɗiɗo taw ko ɓen jeeyaɓe jihadi yankoɓe iwɓe banggue tumbutene jaɓani kerola leydi Mali ɓe ɓeydi noon ndenka e kisal hen goto noon ko Mauritanie najo moɓe innirta Hamza Al Sahakita yimɓe ɗiɗo woɗɓe ɓe ko arab taw jeeya ko toon to Mali heddiɓe noon ko malinaɓe oɗo saha Mauritanie holliti ene ƴetti ndenka e kisal gam rende kala kene wiye keeri muɗuma waali mo gorgola ha toon to kay heyɗi woni wolde sidi hanki yuɓɓini hakkude mum e directeur général ko fate banggue poste caggal yidde wurtinde wonande poste mo kay heyɗi kala kene wiye kesama ko yaade jamanu ko neɗɗo ne fota yiilade poste kala taw ene wawa heɓade ɗon nde tawno poste ene jeeya e gueɗe ɓurɗe ñibde ɓurɗe duumade ko wona ɗum ko kadi kanko wona waalimo gorgola hanki toon to wuuro kay heyɗi o wurtini toon ko fate banggue oɗo saha artirde ndema kesa ko yaadu kay jamanu yurnitade ngaluji cuuɗiɗi taw ko mécanisme mawɗo juɓɓinade toon ko fati e wallidde remoɓe kam e tambade ndenka e kisala e nguura e nder diwano kala al akhbar ɓe kolliti wonande directeur général ko fate banggue police nationale leydi ndi woni police nationale leydi ndi wolde siidi sifande mum gam riwde kene wona police ɓe jeetato ɓen police ɓe jeetato noon riwaɓe ɓe ndiwra ko ŋakkugol e golle mabɓe teskama e kala saaha ɓe gona aroɓe golle ko ɗum jeeyi sabab ɓe ndiwa e oɗon fannu police mo Nouadhibou jaggui worɓe ɗiɗo sukaɓe ɗiɗo worɓe ɓe tawami mabɓe kene fotto wonde kiloji 6 taw ko kilogramme ko fade huuɗo bon kokko ɗum ɓe nanguira caggal kay nde laamu ngu waddi jungo e fandu won e ɓen ɓe jinno merade haɓe mbawa jaggude ɗumena jagorɗo tambiɗo kongola laamu ngu hanki caggal batu jagorɗe wo holliti wonande ɓe teski ɓoyata ma cogguji ene gasa ma ɓeydo e nder leydi Mauritanie ha tenti ko fate banggue beele kono ɗo saaha mo gonɗen jagorɗo tambiɗo on fannu uddi kene fotto wonde magasin uji 7 taw ko tambiɗi jeygu on fannu kala kene wiye beele koko haɗa nadde taw leydi o saaha mo gonɗen gam teskede prix ji ɗi ko ngabbi gam andede wonande prix ji ɗi cuwa taw ande so tawi ari ene gasa ma ɓeydo ha ɓurta e nder leydi ndi kala ɗum noon oɗo saaha ɓe keeɓo ɓeydogol ngol ɗon batu jagorɗe hanki Mauritanie arti gouvernement Mauritanie ko fate banggue yurnitade société ji ɗiɗi wurtinde ɗum ha wawa yadude jamanu kono ene kadi société kosam kam ene wondi société kosam ene wondi kadi taw ko pewno boisson Mauritanie ɗum noon ko nokku ɓe mbiyata Wadi El Nanga taw koye nokku 3 ɗum noon ko kosam ene wonde boisson kala jar muɗum moɓe qimi e oɗon batu gam miccade ko fate banggue oɗon société ma wonoya 32 million pawɗo 650 ujunere taw koye koppereje uguiya kese ɗe ɗum woni koɓe jiiɗi wadde hen ma waw gollinde
taw ko emploi jogiiɓe kayitaji heptinaɓe capanɗe jeegom e jeetato temedde ɗiɗo taw ko ñaltintoɓe e nder oɗon fannu société goɗɗo ko singiti taw ko pewno ko fate banggue format kala kene wiye usine médicament ji kutorteɗi ɗum noon jarmum ma wonoyi temedde jeegom e capanɗe jeetati e tati million pawɗo temedde jeeɗiɗi e nogas e jeegom ujunere e temedde nayya ɗum woni koɓe jiiɗi wadde hen ma waw gollinde kene fota wonde capanɗe jeegom e jeeɗiɗo neɗɗo taw ko heptinaɓe ma wonoy temedde ɗiɗo ñaltintoɓe e nder oɗon fannu sen giwi to leydi Mauritanie paɗen ko ton to Maroc gam teskede hikka ndiyam ene ŋakki no fewi jippade e nder jippade asmawuji faade e leydi ndi ɗum jeeyi sababu noon huwa leydi ndi woni Mohammed VI erima jagorɗo diine nde yettinta konngol wonande almameɓe taweteɓe nder leydi ndi kala ñalawma aljuma janggo nde mbaɗata ñalawma njuulu ngon ñalawma njuulu ngam oɗo saaha himmirande njuulu janggude qur'ana e duwade e yafodirde e yarlodirde beele kadi ndiyam ene jippo e nder leydi ndi sen giwi ton to Maroc koto Mali paɗena Mali commissariat ganda e spécial de Diboli waɗi teeb yimɓe tato taw ganda ko wullitaɓe ha tampa wonande teskede guyka jawdi ene heewi e nder diwan o hakkude Kerola leydi Mali Sénégal ha faynma to Mauritanie kala kamɓe ɓen dadiɓe ɓe Bakary Sogba ɓe mbawi jaggude hen tato ɓen tato noon kene fotta wonde nayyi jeeɗiɗi tettama e mumen guila tan gullitali kewi ɓen noon jaggaɓe ɓe tottirama tribunal mo kayi gam teskede guyka jawdi ene heewi e nder oɗon diwana armée leydi Mali dartima fiyande taw kadi ganduɗa waɗi ɗum ko worɓe wonnoɓe e nder pick-up goto nde ɓe ɓatti wonande bas koninkoɓe gendarme ɓe leydi ndi to gundama ɓe noon mbawi dartade pellodire mabɓe haaɓe dogi caggal noon nde ɓe gendarme ɓe cukke mabɓe ko ɗon ɓe majjiri ɓe woɗɓe ɓe majjirani ko sembeji fama rendinɓe sembeji mena mbaɗi ɗum Mali ko ɓe noon opération maɓe mbanno nogas e ɗiɗi ha fayma nogas e jeetati lewru maydiro hen nan ɗo guilne noon nokku biteɗo altana hakkude mum e ñono ha fayma banja gara kame bankasa ha fayma to mandoli ɓe kolliti ɓe larguima oɗo nokku kala ɓe pitti ɗum ha laaɓi hande ɗaati a yetta hay goto joguitiɗo armé ene yaha hen chef d' état majeur armé fama jaari ɓen koninkoɓe e nden fiyande ɓe kolliti ɓe nangui kene fotta wonde 16 taw ko joguitinoɓe armé ji jeetato ɓe jooɓima pittali mumen kono ɗum koɓe tetti toon armé ji jonɗi no fewi ha joni to Mali keddoɗena jungo tokoso rewgo less ene walla ni ñaama hay goto anditani gon jungo noon woni ko France yiɗi ittude e leydi Mali ɗum ko caggala kaldigala jagorɗo hakkude leyɗele mo leydi Mali kame on joɗaniɗo ambassadeur mo leydi France taw ko kaldigal hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe ngal kaldigal caggal nde taƴi ko fati banggue diplomatique hakkude leyɗele ɗiɗi ɗe la France yidde mum oɗo saaha ko ittude juuɗe mum kala ko fati jagorɗe leydi Mali kala ɗo e mayirɗe nduɗo henna lewru haade mabɓe ittoyde koninkoɓe mabɓe ɗo e lebbi nayyi so heewi wona lebbi jeegoma sen giwi to leydi Mali paɗena ko toon to Guinée Conakry docteur Mohamed Dienne gorko ɓurnoɗo hewde sembe e laamu Alpha Condé kam wonno jagorɗo ko fate banggue konu kewnoɗo sembe no fewi joɗodima hanki e peul tambiɓe ko fate banggue économique leydi ndi losko gam loskede ngaalu ngo o dañi ngu kala hono dañiri ɗum o saaha noon loskone jokki hen ko noon hanki nde o loska ha gasi waccitama o hooti galle makko suwa taw nanguede so wona losko gasi goɗɗo kadi kañumne loskaɗo ko Ibrahima Kasori Fofana gonnoɗo hoorejo jagorɗe e laamu Alpha Condé oɗo saaha aɓe goni e jimadi laamu ngu koɓe haɗaɓe woɗɗoyde nde tawno e kala saaha aɓe loske e kala saaha to leydi Guinée toonne kadi ko ɓulli kanŋe mabbi toon ɗin ɓulli kanŋe mbabbuɗi jeeyi sababu ha kene wona yimɓe jeenayo mbasi en pittali men yimɓe jeegomo gañima hen e nokku biyeteɗo kasa e nokku biyeteɗo kasanga ne tawe e nder leydi ndi to Côte d'Ivoire ne jeeya e heedanɓe leydi France ngam wallide Ukraine ɗum noon Abidjan holliri banggue mo heedi o jagorɗo wonande jagorɗo Kanja Camara hakkude makko e ambassadeur Union européenne toon to assemblée générale mo l'ONU holliti wonande
ɓe keedani wonande Europe ngam oɗo saha heedande Ukraine e wallide ɗuma to Côte d'Ivoire jibinde ɓiɗɗo no wayi welde ni to banggue nene no wayi yidde ɓiyuma oɗo hen debbo hanki o fi ko ɓiyi ko ha yalti aduna woni ayam woni inde makko ɓiyi ko yaranno koye duuɓi 6 wiyete ko Mouhammeda Binte ko on woni mo fi ha yalti aduna teskama noon wona ngol tan o meeɗi fiide ngel e kala saso mo fiye ngel o wayata kono beftaɗo haqqille ni o fiye ngel ha ngel faɗɗo caggal hanki noon piggal ngal ɗon accani ngel ha ngel yalti aduna o saha mo tawe e juuɗe dadiɓe to Niger ñame kañumne holliti banggue mo heedi heedani France oɗo saha heedani ko France ngam wallide Ukraine wallitani Russie haydara caggal nde ɓe gooti toon to loni ngam heedande wonande loni yo ɓen wonande Russie naɓe dartin condi ko ɓuuri yawde e yaccade Burkina Faso ngam suddemo jungo makko wonde e yeeso ɓiɓɓe leydi ndi kala kanko on colonel Dambi Ba gonɗo hannde o hoorejo leydi Faso kene wona duuɓi 3 haade mabɓe yaade sumgoji hay hoorejo leydi goto tawtoraka nden jonde so wona diplomate uji tawateɗi e nder leydi ndi kami hohoɓe halifaɓe diine aada leydi ndi kala jokkodiral hakkude Nigéria kame Guinée équatoriale ɓeydima yarude yeeso ɗum ko jokkodiral Abuja Malabo ɗum nan ko jagorɗe ɗiɗi tambiɗe ko fate banggue pétrole kamɓe joɗori ɓe ciifi wonande Nigéria ma wallodir e nder leydi Guinée to golfe Guinée haɓe ɓuura wawde ƴeŋñinde gaz uji taweteɗi e nder ɗen leyɗele to Éthiopie Fatou Ben Soudan Gambinajo gonnoɗo ex procureur général taw ganduɗa koto cour pénal international mo manda mum gasi toon ha laaɓi o saha toɗɗama to loni ma jeye e commissariat mo ganduɗa loskoɓe taw koye loskoji fitinaji bannude toon hitande ujunaji 2020 wonno ko nayi lewru novembre toon to région mo Tiggere Ouganda le chef de armée leydi ndi woni chef d' armée de terre Ouganda biteɗo Muhoozi woni biteɗo Muhoozi ɓiyum Yoweri Museveni hoorejo leydi ndi ɓiyum caggal e nder tewet makko goto mo wanno commentaire ngam wonande bomboji Russie faade to Ukraine omo yaadi hen no feewi ɗon e ɗon on sete gonnoɗo toon to Sud Soudan taw ko Union européenne erima wonande yo ittu on wonande message ko ɓuuri yawde Cameroun sous préfet goto ne wonde maire goto kañumen jani e pittol tufagol taw ko pittol artisanat taw waɗi ɗum ko séparatiste en woni angal fon nokko biyeteɗo e kon ɗo kamɓe ɗiɗo kala ɓe mbasi hen pittal mabɓe wiide jagorɗo tambiɗo nden ka toccaɗa gonnoɗo jagorɗo RCA Centrafrique anti balaka woni Maxime Macom kam woni jaggaɗo taw jaguimo ko police frontiére hakkude leydi Tchad kam e Centrafrique tuno ko biɗeɗo sido ɗo woni ɗo jagga taw kadi ko ɓurnoɗo ɓattade no feewi François Bosisé gonnoɗo hoorejo leydi ndi subaka hannde o watti balɗe 6 ko bombardement gulɗo jaw ene yana toon to Ukraine iwde ɗum e koninkoɓe leydi Russie ñalawma hannde no ɓeɗen jooɗi toon to Biélorussie ngam kaldigal ko ɓuuri hen mantinade yoɓe ɗaccu haare ko ɓuuri yawde e yaccade ñalawma hanki o kikiɗe loni bati ngam yidde suɓade wotoɓe kala oɗo saha ko ɓuuri yawde yo wolde nde darto teskama kene wona 34 leydi e nder leyɗele Afrique cuuti juuɗe men kono Algérie tawaka Sénégal tawaka Mali tawaka Angola tawaka Burundi Centrafrique Congo Zimbabwe Afrique du Sud Soudan du Sud Ouganda ɓeɗo hen kala tawtoraka ɗum ɗona teskama noon hay Maroc e hoore mum tawtoraka nden jonde Togo Libéria Guinée kono ne kadi Eswatini Éthiopie Érythrée kañum ene wondi e won e leyɗele goɗɗe ko wayno Syrie kam ene wondi e kore kala jaadi ene jaadi e nde ɗon fiyande ko wona ɗum ko noon to leydi Ukraine kene fotto wonde million ɓiɗɗo bani adama pinowo e leydi ndi dogi payi to kerol Pologne ko wona ɗum ko noon kene fotto wonde 200 e nogas e jeeɗiɗi neɗɗo mbasi en pittal men e wiide loni kene wona 900 e nogas e joyo neɗɗo woni ko gañi hena million neɗɗo dogi yalti ndiɗon leydi ko wona ɗum ko noon subaka hande o jagorɗo hakkude leydi mo leydi Russie yaltini konngudi mum wonande lota kame Union européenne gona hettotoɓe Russie kañumen e kala saaha ene mbaɗa provoqué leydi Russie hoorejo leydi Ukraine yiddema oɗo saaha ko koninkoɓe leydi Russie ne jaltata leydi makko
ɓuri yawde e yaccade to Espagne kene fotto wonde ujunere temedde migrant en jettima toon to Minila oɗo saran kamɓe ɓen Espagne ɓe ɓeydi nden kay kisala hadde ɓe nadde leydi mabɓe musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruuji garandena ko guiɗe hannde oɗo yesso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketkimala ki jaam yo jaam Allah hiranena